familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, mille problèmes. Sirni c'est la yadibe. Trois familles, mille problèmes. Boni kodigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urang gurdam musdam derkale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, dia pasti mani. Diom? Afin? Jam final? Mau ini terlalu. Diom minde kum garden jewti seeɗa par ce que kil Abdourahmane waɗi ngal baɗal bongal a yaltani haɗa jooɗi ga haɗa deeƴi alay sago noon jewten ayi probléme so ari fo yimɓe ƴeewa hono min dañirta jaam wona leloɗo tan ndeƴƴa min komi mawɗo ko an fonno ar jewten joni mi yaɓɓi ha ma jinmi kalnami ko miijiɗa hen haydara mi wontani komi lelit tan jeew min gila garta ɗo haɗa ɗum cukalel toksil min addoye ma men ma andi haɗa kam andi goto men fof ko haale goɗɗo he ɗum dirata jinmi kalnami probléme waɗi ko muus ko metto joni ko woni hen miijo ma kay minne mi ando minne homo décision ƴettanmi hen par ce que mi foti hen ƴetta décision noon Amadou Abdourahmane koko hoynimi min e ɓinguelam guila jibinami ɗe gacce ɗe dañmi hanki mi meeɗa ɗum dañde ɓinguelam hayso yaltini yiiɗi janggoyde walla yeeyoyde hono yimɓeɓe daarata ɗum je waccinam ko haala jaggo Abdourahmane pouvel yejjita Abdourahmane kay ko waɗi ko kay hunde ɓurta ɗum bon wona tan boom hanki ko mais ko adi hanki ko hanke men hanki ɗum buujiti kono min jiɗmi ko jaggira Abdourahmane maayɗo Abdourahmane kaydi addi ndeggel sinuwayel muɗum ndir o galle ƴetti fayi dow ma muñɗa ala ko Abdourahmane wi'ani ala ko waɗani fof haɗa muñ ɗon poɗɗa anda Abdourahmane wona neɗɗo o alna kam respect alna hay goto respect kam ko neɗɗo goto gurdam mo hande ko on goto jogui gurdam muɗum jiɗmi he seeɗen kaal woto haalnam haala Abdourahmane kaalen no gurdeten e galle men ko ɗum cohlumi renomi joni an holko mbawɗa wadde an holko mbawɗa wadde am kaltaɗo ar luhara ruhi noppam ko hol fof ko mbawɗa wadde anda kam ana wona anda kam namno yumma jibinɗo mi holi Amadou konngol yo yooɗat bonnanede noon haalante koko heɗat noppi mum Sall ɓawɗo ni an kam jongomo toon jongomade hanki no baddanɗaɗo e jeenaba nde wiymo yahamo serndoya wiwomi ala fof ko waɗat toon mbaji momi hen mbimi haaji makko ala hen mawɗo ko ɗum noon o yiyan hoore makko guirnen ko jaltuɗo o artani galle he kam hoɗo yeeyi mi anda te mi noddimi mi heɓanimo ko wona ɗum ko amina an kewru ma ko woni hay noon hay batte
non ko heɓate kay amina jamma hanki ha Allah weeti mi ɗanaki miɗa wattema hakkille anne a ɗanaki mi nani mama jaɓani mi haalan mi haalnam ko woni amina an kaltani ajana min kay ko Amadou wino hanko ɗum joore hoore mi ha joni ɗum tagi mi wawa lelade hami ɗano ngati neɗɗo huccirema yuma ko gandami yumma ko ɗum mi wawa ɗanade hen c'est normal parce que affaire nene joué hoore me tan il faut min mi yinira e nenam min namdomo ko Amadou haalata ko hollum komi jiɗɗo andude mbere min hakkillam mbiɗa wona tranquille amina ɗum wona haalama an Amadou ko ni wayi an wonɗa ko galle fof anda Amadou no wayi Amadou kala mo dugdima tumma anda ɗum hayso ko ɗum de ma way waade fof de kono tuuma welani de tuumede welani Amadou Abdourahmane risi sehil ɓiyum adde galle ɗum fof ala caɗele mbiɗa muñi ɗum kono wona e galle o rokkani amen ñamde o rokkani amen yarde o toppitaki amen haaju makko ala e amen Abdourahmane ha para o wi min jeeyata omo wawi hadde amen ɗum an a ñamminani amen Allah ñamminta amen ɗum no wawi wonde hani mbiyanmami yeey jeyguma o wona Allah o wona koriyol Allah ko neɗɗo tan noon sa dañi probléme galle haalnam walla kalina Boukary miñam jinmi ko itta Abdourahmane hakkille ma a faami jeygu noon force yeeyat temi andinma noon ɗo ko titre foncier babam ko welimi wonata ɗo ko welanimi wonta ɗo mi wonta rokkir ko dokkirannomi ko heddi ko noon Abdourahmane ɓalwuɗo ɓernde ko bonɗo mi yiɗa yettoye won haala mais Allah yafomi jaafaɗani Abdourahmane koye famille bonɗo jeeya te ayi neɗɗo musnani yummo ne heewi ɓernde jogata ko yurmede quoi ɗum ɓe sikki ɗum jaggi Abdourahmane quoi mi haalanma gueɗel gongel min kam aɗa andi mi ronkani to paami mini ɓiyam accu ka haal jeewo ɗo a yalta galle o ɗo gonten ha goto men jooɗo ha ɓoyi wiye goɗɗo maayi taw en naywi kono wona an yaltude galle o galle babam kadi koye peejam garɗa ɗo jeewo ƴeew kalnanmami ko jinmi ko mbaɗa hakkille ma e galle he joɗɗa e galle he ganda ko Abdourahmane jeeya galle o koye galle he jeeyeɗa fam kalanmami ko mawɗin andi ko haalanaka il faut mi labna hooram ha ɗum yeccere par ce que so wona ɗum mi foftata il faut mi anda ko kewi par ce que mbiɗa andi nenam hay batte waɗani il faut min namdomo tan o ɓeydo lernandemi tan hakkille ma won tranquille ɗum ɓuuri non aɗa jinmi haala Amadou tega ɗum to Amadou wona neɗɗo no min cikkanno hakkille ma diwi ɗo ana yi Amadou no waɗata yimɓe ɗo Amadou honmo acci e galle he ƴeew kadi ara haɗa foti jogo herse an aɗa foti hirsude joɗade yumma haɗa layan ɗum Amadou wi naggam ɗum a hersani ɗum en tout cas dal o bonni hakkille ma min to gommi ɗo mi natti wonde neɗɗo ni amina won neɗɗo jaltina ɗum e hakkille ma he tega ɗum to Amadou wona neɗɗo Amadou wona neɗɗo wona ni ko wata hade mawɗo poɗɗon Amadou so wona neɗɗo wona ni yarata en tout cas way wonde fof kam mi namdoto nenam tan mi anda par ce que kam neɗɗo kam so waɗani hay batte jarani kene hula kono kam il faut leera e hakkillam he tan mi fofta kontina jeyguma kala ɗo ganduɗa dañ buuɗel ma dagui ngel islam yamirma ngel hoynatama ligg ñaama hen jara hen ko manki ko min mami hen waɗa Boukary ma waɗe hen a faami jimmi noon ko joɗɗa e galle ganda koye galle jeyɗa Abdourahmane woto ƴeew ko waɗi woto ƴeew ko haali woto ƴeewɗo jooɗi konto ɗum maayɗo poftoɗa an kay ni mbannoɗa wona noon mbannoɗa gille hen Abdourahmane kam mi sikki tawi kam jagguma galle tawanna yeehi o wawama haɗa yeeyi noon jiɗmi joɗɗa jeygima a konninam force weeli Abdourahmane a yeeyat so metti Abdourahmane a yeeyat anani kono wawi okkude amen min gowro jamma men minen ma accu o
an kay okkam ko mbimami ko tan jooɗo wota ya wota hay goto tin ko wayri yawti hay goto wota andu ko kewi e galle he Amadou so ni nettani komin yaltoɓe gallode eyyi kono man attu jimmi joɗɗan ndeeƴa a jaɓi han ƴeew rokkam mbimami ko ha ƴeewa minne hon darnam hen moƴƴi mi nanima kay mbela jaɓi kay min jiɗmi ko jaɓa mi jaɓi ala jaɓi d' accord a jaara Abdourahmane mi andata min paadi an bonu yoni addi cugle tuksel fawe dow ɗum fof mi haalani an natta e suudam mbiya kadi mi yeeyata min kam hoɗo paami an no cohlunoon mi ɗum mosoto wadde en jiiɗi eyyi an Abdourahmane an eyyi an Abdourahmane on jaltinta tan haɗum tan addan probléme uji gaɗa Abdourahmane hoto tekɗa ɗum haɗum tampin tan yeyta gargoɗo arta suudu mum ƴetta debbo goɗɗo paadomo handi Abdourahmane woto yaw yimɓe ɓe Abdourahmane ƴeew ko mbatta ko so jaltugol woni an buftinto ɓowde sukka Abdourahmane min mbiyata sukka mbimi ya sukka an haɗa welniguel ɗemguel an ma firu dewgalam ngal amoɗo aɗa iska kanet an haɗa welniguel ɗemgal haɗa wayno haaji ɗum boyi becce jeeytami doole quoi ɗum poɗɗa ɗum hollo gilɗi poɗɗi ɗi ñamde gaske kono wona min handi kalnatma hay jaltugol woni hen an boftinto bo mi andinma noon haydara e jiida haydara jeyɗa koye famille ɓurɗo bone e aduna he amoɗo meta foye goto mbiyata hallam amoɗo mbiyata hallam mi naɓta min ponno an ɓuurimi doole min ponno an ɓuurimi doole o ɓoy lani wari nan mawɗo woto warne woto acona Abdourahmane anda wonani Abdourahmane min lofta Abdourahmane min lofta ponɗa men mahum Abdourahmane a ɓurtini de Abdourahmane a ɓurtini de joni ala keddani ma sono yahdata aɗa yopto Amadou wona wiyata kay wallahi a ɓurtini Abdourahmane a lori yimɓe ɓen barka rasulullah wona ka goto billahi yanan min haala min mbima ano sobat mbima sobat min tey lappuma an jiɗɗaka ma an ka jiɗɗo mayi Abdourahmane tawi ka gol Abdourahmane ar mi holluma min wawi koreji ma Abdourahmane ar tawi ka gol min Abdourahmane lappat min lappata Abdourahmane min lappata an kuraɗo an jasɗo an a jeeyaka amen ko a famille bonno ñeyɗa Abdourahmane a ɓurtini te ko mbaɗɗa ko han ala ɗo pawɗa ɗum a waɗi ko boni de Abdourahmane Amadou ko jignaɗo ko hayre Bokary walla mi Amadou ko jignaɗo Bokary walla mi Amadou ko jignaɗo Amadou sowno jignaɗo waɗata ni no waɗata ni Amadou hay tawi ko jignaɗo bonɗo ala eyyi ko jignaɗo bonɗo woni no an haɗa Amadou ko an probléme o Amadou waɗata haɗa mani hey est ce que ɗum wani Boucar Amadou yo jogi ɗemgal tan wana culture radio amin ɗumi Amadou noon wokkata ɗum hannde hay dara wokkata ɗum hannde Abdourahmane woto wat Abdourahmane Amadou haɗayde enen fof eɗen gandi Abdourahmane hoore Amadou nde konde dirlode a nani an joguiɗo hakkille walla enen joguiɓe hakkille noon ko enen poti wadde comprendre Amadou ƴetta dewel cukalel keccel taga dow jeewa a watta ɗum han a watta ɗum jang kala to memɗa jeewa mi ñama koreji ma Abdourahmane an woni hombo an ka gokkaɗo gonɗa ko ar Abdourahmane ar tawi ko gorko ar tawam ɗo min jeyta doole ponno yey doole saku maaro
kon na yey doole dépasse total debma kon wona min jeyta doole min kinja ko mi sa renaki an jalo ma yokeb jalo ma e galle yokeb abraman min lapta an kudado an jasdo an rawan hudan allandu an kefer burdindo an tajjo yontande ma har ya lel yo cuklo ngal woppi deb ma ha har sel bima an yimbe yoba kalam gog ka jas ka kudad min wi ma non ey min tay ka kudad min kay mi ad yanna ka kalta ko fof mbed andi ha yeso hedu kono non ko enen kenta muñal mba sellani teftitaaki sa teftim ɗum wuro ngo woni mbaɗ Bokari ɗo ɗum haali am wasirto e Amina Bokari haɗa hanki jam mi ɗana ka weeti Amina ɗana ka weeti han namdi Amina han ma ɗaɗa o wi ko probléme o Amadou la en o hakkude mo yummu hoɗo Amadou fayi ɗum hoɗo fayi ɗum min ɗum namim haala ko yo hayde Amadou ayi Amadou billahi wallahi taala Amadou ko deppuɗo Amadou so renaki men wuro heɗo te ko jogori ko waɗ ay si ɗum waɗi mi ñama ɗum tan goto Abdourahmane haɗa ndi ko jiɗmi paama ayi neɗɗo mbo hoore mum rengti on wona ko haali fof neɗɗo jagga a nani oɗo ko haalata ko jaggu ko ɗum duytugol Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Amina, ça va? Serie. Bien. Je peux? Ça va nag suba ko? Ça va. Alhamdulillah. Bon, Amina, comme jinnoon jewtiden entre sœur. Amina hakki koddigal en woodi. Min comme garnoon namda dem. So tawi ala ko mbanma en parce que ñeneen no kaldiranɗa ham ni en jaakimi kalna kam so tawi wonko mbanmi mi yafnoma ɗum tan addi kam ɗo. Ay Sofia jarani ko haala kani heewa mi jonnata ɗum ni arani ko jimmi te ene weeɓi ha maayi jimmi ko koltoɗa e Abdourahmane gacca ɗum tout tranquillement par ce que jeu mbatta ɗo joué o mi faami ɗum ɓooyi ka debbo komi debbo wona jarani kata hollo ɗo momanagal walla waɗamo les yeux doux ɗum fof safani kam jimmi tan ko cengtoɗamo goɗɗirɗamo anani ko kalmi o keddi ko hen Amadou ko jekanaɗo Bokari walla mi jiknaɗo Bokari walla mi jiknaɗo Bokari te ayi wona probléme Sofia wi ko min foti mo reglu billahi wallahi taala hay ɗum mi acci ala mi woppi hay ɗum tawi min mboɗo ɗum rekata Bokari Abdourahmane an kam est ce que ka ne yiɗi Abdourahmane sebo Allah wottanmi hoore ma Bokari wottanmi hoore ma opam juude rek wottanmi hoore ma. Mais Amina, Abdourahmane ko kawam ko jinnaɗam. Sofia haala kam miyam jarani kene juuta de ummo ye elto salo jaha lawol ma. Non Amina min mi yiɗa pamira ɗum noon s'il te plaît comme ñaagui ɗum rokkam je t'explique. Sofia mi sohlani explication ummo jalta salam jaha lawol ma ɗum kay ala probléme cikkumi yaltu salo. Ko an patmi de yaltu Sofia woto jokkid yaltu salo ko an patmi yaltu bowal ala ko kaldune ma. onon mbaɗɗon nde hunde kam ko jam ɗum o galle
o galle kam oɗon gandi malaika yurmede jeppata ko hen hunde nde gandanɗa hoore ma subaka Allah fof doko subaka Allah fof haare subaka Allah fof coow tan weej ɗum de jalla yo ɗum jigam bo mene ɓesngu yala ɗum o bone mama nawaram haymi Amina ko kewi ɗo so tawi heeɓimo ɗon yaarema ko namdoɗama ɗum jaboɗa ko ɗum jaboto mami ke te min abdourahmane aɗa ko jimmi mballah manini an sa nani Sofia tan walla yi Sofia tan a rokkan joɗat an woni hakkude ma e Sofia a haramta mo kewi ɗo mi anda tumor kam Sofia je tumde fof ala ko jimi tan ko ɗum kalanmi a changi de kona ñalawma ma gorko kay so barkini waɗata telede heddoro ɓandu ɓonde e galle neɗɗo mo ganduɗa wona neɗɗo wona baɗo bannami an maccu gallam ha ɗum kam men Allah wawa Allah ko wawi ko fof wawa kam tan waɗɗo banda tan enen tan ɗiɗo e galle he tan ɗo bandu wiyano maccu galle an naafigo an kuɗaɗo an jasɗo hande noon gandami banda an ceerno ma ko mawɗo saabu hande mi yaani ko haɗat min hirsudem ɗo mi ubbuma ɗo e galle he ƴewta ɗo naran ƴewdema naafiko taƴowo dewle kuɗaɗo Allah jas mi waɗa he jaranno lakar paɗa Sofia lakar paɗa ma mbiɓe lakar an banda an gallo mbi Amadou mi Amadou an ka gaɗo walla ka mandilo holko woni caɗele ma ɗo ko woni ko ƴewat ɗo o naafigo taƴowo dewle ko ƴewat ɗo an ɓuuri wonde taƴowo an ɓuuri wonde ceerno an ko gandentumaɓe Amadou tawi ka bandi anda tan ko min ɓuurima wonde bandi bandiyagal ma ngal woto yettinam ɗon de ko haalide ala komi wiyani haalnim tant que mbeɗɗo wuuri ɗo e galle he oɗo arat ɗo en a faami rewni Sénégal rewni banna wandi an sa sellal min mboɗo selli an yiyani ko jogui ko an Sofia sa yiiɗa wurde min mboɗo yiiɗi wurde de so tawi aɗa yaha gara yimɓe ne jaaha min ko an tan garnomi ƴewde wallahi an ko gonɗa ko ma wallahi o galle ma fa somi mayani ma accu galle o a accanmo de galle o accanmo walla mi yooɓa fittanu ma kuɗaɗo jas naafi guel jibinta resitaki ina firta galleji dewkolam fo an bonni an kuɗaɗo wallahi dañi sas Sofia arani hande komi kirtannoɗoma e galle he yeey komi jahowo galletanomi ko mbaɗona galletani Dieynaba mate a yiyani valise am o toon paami wona o yiɗi yomi yaltu galle mun oppumi yalta galle mun mo liɓo ɗum joni sa yi ko kalta toon ko woni ko nder galle he mani sum ɗum haalani ko kalanmi toon soɓe namdimama ko ɗum ko keewi e galle ko nawanaɓe eyyi ɗum kalnatmi ɓiyaye eko guurta ko ɗo nder galle eko babam tegatma ko ɗum foof kalnatmi tanam somi yeehi Dieynaba an aɗa selli Dieynaba an mani jawiɗa kam yaay mi yawakima de komi tampuɗo probléme subaka probléme kikiɗo an yiɗa joɗade ɗo ha ɗum wuuro min mi wawa ɗum valise am nani mi ƴetta ɗum mi yaha galle tanam ɗon kaddumima jeeyi saabu Allah a wawa artir haqqille ma garta seeɗal an a yiyani ko gurta ko nder o galle ñande foof hat tege ko mettinta ɓerde maɗe haɗa waɗa humilié e hakkude dawliraɓe ma foof joɗɗa ɗo ha joni mbiya a busata a pasata ha para min jiɗa mi jooɗo ɗo mi wawa mi ƴettat valise am ƴettat bagage am mi yaha lawlam wona yiɗi yomi ɗum luɓ galle o joni mi luɓa ɗum galle o gas ɗum mbaɗatmi sa hen wondi moƴƴi sa hen wondani ko an Sofia wona yi ko kalnano mama e Amadou ko a yiiri guite ma gonɗo kam so Allah jaaɓi ko an o jogori hirsude haalaɓe mema leydi an Amadou sellani o kangal an mo accimi fof hande o hirsame oɗo galle an ko mbatta e oɗo o sa yaltani makko o waɗata de sa yaltani oɗo galle o hirsete min to gommi ɗo komi naƴƴo komi gommi ɗo mi anda fof ponmi haalde anda poɗɗa haalde mi winoma ɓooyat juuta kono a anda jikku makko Amadou ko vrai délinquant woni Amadou ɗum ɗon komi yafamani ala an wona ko Maroc ponnoɗa yar ko mbatta ɗum an Sofia
ko tawi kismani nodduma téléphone aɗa salo ƴettudem ko tagat ƴetti numéro am rokka kisma tan rokkanima accord an Sofiane ko tawi gonɗa haasida man an Sofiane so kisma noddima haalde makko an ɓete anda kisma ko wi rokkama 1 million komi poɗɗo wadde voyage de an haɗimi yaade te mboɗi rokkudema hen 100 000 a yiɗa wadde ko ɗum addunma e gallo kajam tan addu ɗum an kay Amadou mankini Amadou jinnomi ko taƴa dande ma nde o feete ɗum peece jeeɗiɗi e peecel toksel o faw ɗum damar galle ɗo nomin gari fo amin taaɓo mino an min Sofia so wonano kangaɗo mono noon nento ko caggal ma nde wannumi kono a dañi sens Amadou nento an joni a jolide Dieynaba an Dieynaba joni ko dewgalam kalta ha Dieynaba to ndewdumi e bamma ko muñan momi ko ɗum haajuma ala hen anani he ay ka cukalel toksel min e bamma gila jibinaka jibinoɗa mawnuɗa min e makko he jinmi ko dewgalam jaltina hen hunduko ma ko anani yaay mi wawa dewgal ngal peut être ko an woni debbo mun mais min komi ɓiɗɗo nder galle he te nawliɓam gonɗo déjà hay école somi yehi heɓe gandi ko nanganam ɗemgal ma ngal mbimami ko mbaɗanmi ko wona an haalanta kam ɗum anani mi fottuma e hooram wona a jawɗa kam de est ce que anani kalanmami ko dewgalam ngal mi wona an haalantami no mbaɗanmi te hoɗo mi nantu ɗum anani a nantata ɗum wi ko a wuuri gurdam ma hanki heccanki hande dowri arde min komi cukalel toksel mi siwa yaade haydara mi jotta ɗo nder oɗo galle nanganam ɗemgal ma ngal Dieynaba mane potmi mane kaala mbeɗa jaabo kam yaay haɗande woni haala kan nani heewa toute façon min mbiɗam yaha lawlam wallahi gonɗa ko wasi andude hoorema o giɗɗi mbiyadino he dewgalam ono minde Dieynaba aɗa bonnede ha wona sees la ilaha illallah min de naji hande noon ɗo kota kosgal banna gallam Amadou an giɗa an kam an Amadou addunuma ko ni tan gaccirtuɗa joni mbattuɗa ko jogade jas nadde damal ngal fode reddu ɗum sa gasni dugdude ɓe tan gasna e ɗeddude ɓe ƴettude jas ko woni Sofia rokkami haala Sofia probléme fof ko an ɓeɗo kamɓe bonnata hakkude men kamɓe naafigoto te hande sa welama mi seeɗa ɗi kaaji an tan an woni docteur am safra mi sella hay goto e mabɓe bonnani hakkude men bonni hakkude men ko mino e ma ko an bonni hakkude men ƴeew hoore ma guila teppere ma tan ha dow ma andu caɗele ɗe koye ma woni nimi ala ko mbeɗa haalde on joktomi fat Abdourahmane wallahi keɓin ko mi yiya tan bawɗo ɗum Trois familles, 1000 problèmes. Findini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Famille, 1000 problèmes. Bonni kotigal, bonni ndam. Won kombino dami, won kombino dami. Hey hey, won kombino dami. Mbida, mi nawlirtake. Tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nanjala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse the money. Edo sukabe, serabe mono, kono dole jeli sernive. Wata wadam ne, biddi dam wata wadam ne, ingel nena. Wadam ni